kan ɗon wadde fa keɓen jaareni yeeso Dawda Samba Diallo ko vice président meɗen ko Mauritanie kanko woni président capital plan ko Mauritanie o wi ta yaltu toon asmawu so en tini ke mbiɗa jogui ɗo message uji makko watte o parlere keɗa ɗon ko o haalata ha mo woya donc hawritinde moɗo ɗum yo yettere Allah yam min asmawu miɗa weltani on onon ɓiɓɓe fulɓe hannden caɗele gonɗe ɗen ko wona Mali tan jogiiɗe hannde caɗele gonɗe toon ɗe ko Afrique feeɓiɗe hannde ko centre Afrique adino heɓude on probléme kala ɗo ɓi pullo woni musanoma Nigéria heɓiɗe caɗele ko minen miɗen gandi duuɓi sappo hannde ko minen association tapta plaque international woni wala komin gaɗali wala komin gullali wala komin camali so warti e Mali hannde ana Burkina ana Niger lagine heɓama kañum fulɓe tan ni tampinte min ko ñagotomi on bandiraɓe am fa gilla keña miɗe ñaago on ke hecci keña miɗe ñaago on hanke miɗe ñaago hande ɗum ñaagoto janggo ɗo so miɗo wuuri ñaagoto on ko ɓuri tiiɗude hande enen pula ko kawral e yiɗodirde ɗum no weeɓi hande ɗum no weeɓayi hakkude men ɓiɓɓe fulɓe hande ɗum no torri kam hande min bandiraguel mon deweli ɗum no muusi kam fa mi ɗanata ko jemma ala mi ñamata mi harana miɗe ñama alhamdulillahi miɗo jogui société jam ko wona hay liggade banque ko deux sociétés chaque société je paye plus de 15 personnes par société kono kala ko keɓumi adunam so leñolal ngol heɓa e jaam kala ɗon joni miɗa wawi hokkude on kasim vocal keddo ɗon joni ko jottimi ɗo miɗa lelili hotel an ko ɗum waɗi so keɓum mette mum ɗani mi anda no ɗanorimi fa colonel meɗen o kanno tawkuɓeɗe wen o bila en o witti mi heɓu mette ɓe suka debbo goto noddi kam o woya militaire ngeeni naati galle maɓɓe laamanen konna nangi bandiraɓe makko worɓe ɓe tappiɓe ɓe naɓi ɓe hande joni ɗum waɗi ko min ɓiɗɗo debbo gonɗo Belgique nodda so wiya wara waɗa ɗum régli kono mi wala Mali kala mo noddu mi ronki heɓude ɗum mette mo heɓi kan ɗanimi fa jiguitimiɗe hanno warde ka ma jaafo ɗon donc ko kalanammi on tan e leñol ngol ko anduɗon wala ko kalnammi ko ganda leydi kina jiɗodiren jarrodiren le ɗerɗe meɗen ɗe anden koye yumma goto ko e baba goto ko ƴiƴam ɗan gotam non de hayso neɗɗo yetta so ko ƴiƴam ɗan yoɗan gotam non il faut que gatton ɗum e hakkille moɗon ta ardine ɓi pullo bandi moɗon so taccanomo koyɗe makko ta gaɗe ɗum fey so o woɗali jaggemo min mi joddike président Gambie Adama Barrow o wi kam mani o wi hay so ɓi pullo moƴƴanta faɗɗumo caggal ma naɓmo yeeso ma kala no ɓoyra waɗan tawamo yeeso min ñande mo wi kan no mi woyi les suudu makko les salle makko toon miɗen jooɗi mi wi iskil min ko ɗum woni hakkillam wiide kaari moƴƴali en gate jokkumo gaɗen mo ni kaari ko an noon jeeyi kaari ko naati le luggeral hani naatude luggere onon gaɗi contribué on neldi kalsiji Mali fa ɗuuɗi on anda Mali hay goto toon ko ƴiƴam ɗam ko yidde yonki nden kono ɓiɓɓe fulɓe accen jiɗodirenna accen nangodiren accen jurmodirenna so en jurmodirala en nafata hay goto bandu mum kono onon wonduɓe ɗo ɓe jaggodiro so jaggodirgo on laatike koɗol gotol ala ko mbawata waɗude ko kaaɗo goto wimin to Gambi toon o wi onon fulɓe ɗon ɗuuɗi so on jiɗodiri wallahi hay goto wawata waɗude e dara aduna ko na waɗa on consulté kono on ndent on kawrali minen miɗen gandi ɗum e moɗon ƴeewe ko feƴƴata to Mali toon hande minen hakkude men ɓiɓɓe fulɓe kala ne jaltimi o jooɗo nana ko kalanmi kono min mi hillaka ko jama haalata kono leñol ngol so min miɗo wuuri mi haɓɓuto famille lo mi maaya kono mi kokkuɗo yonkiyam e ƴiƴam am e leñol ngol kono mi tewtata hen jawdi mi tewtata hen inde